ndar koko windeteno anduɓe annasara en won alma goto ko on min wurtime yaade mbimi il faut que mi yiiloyo bindi fulɓe ndi sabu on no wiiri ni o laɓɓini ko haala o wi kaɗo haala no ngal ɗo ɗemgal lelnirta ni goto fof waɗa lemde mu lema feewi kanji fof ɗi poti fannuji no gandir tan joporɗe ɗe ngol ga ɗam en nde en ko en ɗo windirra fof rimra ni konguɗi ɗiɗo ñawore nde ɗo ala ko ɗemgal jangguno ngal ha jogui ko wiyete académie tan wawno wonde ha wawi ɗum windude ko ndeyi windono hode windono e hono windirteno ko ɗum woni ko majjiri yimɓe hay kono ko ngal ɗemgal bindeteno e eɗen jiiɗi rokkude hen yeroyel seeɗa tawi kaadol no ɗon ɗum ɗo o rokkimi ko wiyete pellital wonde ɗemgal ngal koko windeteno o wi kono ko windeteno e ɗemgal ngal ko fof o wi nani windita hande e dow nayyi maɓɓe o wi jelde maɓɓe o wi wona gaynowo o tan wona koɗɗo wuro o biyeteɗo torodo o wona koɗɗo wuro biyeteɗo sakki walla maabo walla baylo hamɓe fof eɓe jela so joomu ala nagge ala ɗumen joni puccu aɗa tawa hen jelde tawa ko konngol kaalawol gartoymi caggal de ndewmi ɗon mbeɗa fayi leydi Cameroun mbanmi duuɓi 3 gartitmi e leydi ndi mbeɗa wonde musidɗo goto hewɓe kam ne gandirno wiye Ousmane Moussa Say Sangoura wono ɗoftimi mbeɗa rutti toon mbeɗa min jeehi yiiloyade ɗo Alboury Ndiaye wirna ɗo yani ɗo mbeɗa yiiɗi waɗoyde hen documentaire min gare wuro ngo min jeehe nayyi jofde pullo mi tawmi emo jeli nayyi mum ɗeɗo jelde o wi ndeɗo jelde o tawi ko oɗo ndeɗo jelde o jeldi nayyi makko mi wiyama nayyi ɗi jelde nde fof nane nder nayyi holno mbaɗeten ha ganden ɗum ɗo ko hono wiyete nane nder nayyi en ɗereji ɗi wonɗo mbanmi photocopie hewɓe ne mbawi holle ɗum o wi ah ɗum kam ko ɗum tawra ɗum mamiraɓe tan wona ko min gandi o sali haalandemi gartoymi jaati kam mo ganduɗa ko ɓogge jeeya nder leydi Mauritanie o noddimo min ñaldi galle o wi ɗum tinno ko oɗo namdima e pulagu fof haalammo o ko Fuutotoro iwi ari ko ene yiilo ene yiilo gande fulɓe e ko ɓooyi ɗum majji nde o wimi oɗo ko Samadou kono ko mamin naati suudu ɓurɗi suudu min tan e makko o ɓattimi o wimi min de mawɓe amen mbi ɗum ɗo ko Samadou hayde ɓayde mi janggi jelɗe kewɗe mi yii jelde wande ni woodi biɗo min minan ko min jeldata ko holsere puccu goɗɗo wi minan ko jawo min mbiyata woodi mo jiimi na waɗi ni nagge mun fecciti hakkunde ɗo oɗo ko jaltuɗo oɗo ko nder tumbi ɗo o wi ɗo ko ƴeeɓol amo ndeke mataw ɗum ɗo mi heɓino kam andude no ɗum ɗo wiyete ede janganmi nde hoodere wiyete nde faddugo ndaw tawi faddugo o ngo ko wiyete ko faddugo daaw ndeke mi andi daaw ko ɗum ɗo woni daaw ɗum woni daaw l'univers ɗum woni ko mbiyeten aduna ko kono fulɓe mbiyata ɗum ko daaw e nder oɗo daaw tawmi ɗum kadi e jelde tawi mi waɗi duuɓi 3 toon mi arti ga mi waɗi ɗo kadi duuɓi 2 ha Allah nayi mi Doɗel galle Mamadou Bachir ñal jinnaɗo ɗum sankoto nde min jooɗi ha nagge wirtimi jelagal ɗo jela nde girñitimi dari mbaɗmi ɗenqimi yimɓe fof mbi ko woni Dono mbeɗa win jam omo jeeyi ngue nagge ɓe mbi Dono mbar wona nagge mon jiiɗa ɗo mbimi ala wi ko ɗum ɗo ndede o jelde battidimi yiilade e jeloɗe ɗe kalananomi ndeke ndeni ɗo e nder tooro ɗo jeeyami ɗo joni noon nde o wimi ni mbimi ayyo wadde faddugo ndaw woni hoodere mawde jogiide gueɗe ɗe fof ɗe tawoymi fof nani ɗo bindi latin bindi arabe o fof nani ɗo joni noon ko cabbi 6 woni ɗo 1 2 3 4 5 6 wadde mbaɗani ƴetta daaw mbaɗa hakkude o mbaɗa kadi 2 2 3
ɗo ɗeɗo jelde tawi daw ala hen ɗum tawmi ɗum ko jatare jelde toroɓe jatarnaɓe wiya gaafe ɗon tawmi ɗum ɗo tawmi ɗum ko jatare bon joni nde o wimi ni tan mbimi ayyo ɗum tawi ko Samadou wadde Sadou woni ɗo yomi ittu ngoɗo jaw mi fecca ɗum jawe ɗiɗi mi ƴetta jawo woto ngo mi waɗa ɗo ɗiɗo cabbi yomi ittu sawru woturu mi waɗa ɗo yomi ittu wondu ndu mi waɗa ɗo mi ƴetta dawal ngal woni kowal ngal gongal hakkude ɗo mi adda ngal ɗo mi adda ɗo goo sawru ɗiɗi sawru tati goo ɗiɗi tati Samadou men ɓe mbinomi ɓe ƴettata hen mbinoɗomi jelde nde o wi goto fof wonɗo ƴetti hen har feere waɗi jelgal nayyi koko sare nder nayyi he son jiiloyima on jiita jaami wadde tawmi ɗum ɗo Samadou o jiitumi ɗum weɓanimi hande yiiloyade o goo ɗiɗi tati nayyi itta ɗo gotel joyi itta ɗo gongel jeegom Allahu ari Samadou e Allahu ko hoodere ndeɗo kayre hoodere ndeɗo a ustata a ɓeydata binda Allahu a ustata a ɓeydata binda Samadou a ustata ne ɓeyda binda Daoud e ittata nde ɓeyda ɓayre oɗo nani ɗo binda Mouhammad wadde ko arab e latin e pular ayi neɗɗo wawa windude taw toɓɓani toɓɓere kay sa waɗi ni tan woppi toɓɓere nde yalti wadde adi e bindol ko toɓɓere hay goto wawa windude taw toɓɓani joni noon sa waɗi ndeɗo toɓɓere nde waɗi ni joni luɓoɗa sawru wotul gadda kowal ngal ɗo peccangal pecce ɗiɗi wona jawe ɗiɗi gayni haala ka foof ɗo sa waɗi toɓɓere dow a waɗi toɓɓe ɗiɗi less ko less o so woni less tan ko yaa ko gonɗo dow o ko nuun wonata so tawi a junniti ɗum a waɗi ta'uji ɗiɗi dow a waɗi toɓɓere nde less heɓata ko ta ɓeɗo gonnoɗe dow gonno ko yaa e gonto yi ta wadde nuun o wonti ba sa rendiniɓe toɓɓere par toɓɓere a heeɓi kadi hoodere nde kayre artat ɗo joni wona Samadou ɗeɗo toɓɓe tati woniɗe arab jogui kam ƴettiɗe kamɓe foof ina hutoro joni noon so tawi an ko ɗemgal men ngal sa waɗi ni joni heeɓi sawru ngu a waɗi ni joni a ƴetti jawo ɗoɗo joni bindi ɗiɗon waɗi bindi mawɗi ene gandi kule mawɗe e tokose sa waɗi jawel ngel ɗo uddiri ɗum cawel a waɗi cawel kadi a wambini ɗum jawel woni jawel cawel uddi jawel cawel wambi no hono wiyeteno jawel huufi cawel huufi jawel mbattani mbiyaƴo cawel uddi jawel a waɗi cawel a wambini ɗum kadi o hufni ɗum cawel wona ko mi a ba longdu no woodi so longdu ndu huufi jawel a heeɓi ɓa gadda jawel ngel ɓolel woni a ba ca ko noon wonirta a b c d ko noon kadi wonirta sa ƴetti nduɗo sawru a waɗi ndu ni a ƴetti ndu a lelnindu ɗo a ƴetti nduɗo a watti ndu ni ɗi mbari cabbi tati a ƴetti nduɗo a waɗi ndu ɗo heeɓi cabbi nayyi a ƴetti nduɗo a waɗi ndu ɗo joyi jeegom toɓɓe de keɗoto aba jada nani a ba ca nani a b c d ko noon ɗon yaltirta ganden ken windannoɓe holko woni seede ken windannoɓe en mbiyama en bindatano kono eɗen gandi ko wiyete bindol hono gandirten bindol tawi en bindata ala so tawi tan en bindatano en mbawa andude ko woni bindol mbaɗaten kono sosɓe ɓe mbiyata ni walla hawsaɓe mbiyata tan ko kutuboɓe mbiyata kamɓe joolaɓe leƴƴir kewɗi sarankulle hewɓe fof mbiyata bindata ko mbiyata ko kutubo ɗum ko de arab islam ari walla ɓe kodde arab ɓe puɗɗi andude bindol enen noon ko wi a mi nani onon fof on nani a
kono on jiyaani windu ndu wiya a yii a memi windu ko ndu bindirten ndu adi windude ndu sakkitto windude gandal haali ɗum mon moftu onon fof kuɗi mon mbatton windirɗiɗo piɗil tan tawi fuɗɗima ñalla gila subaka aɗa winda tawa ala kuɗol waɗi ɗum ko arti e nduɗo ko ndu windanno windu nde yeehi ha kaaƴe kecce eɗen binda weɗe men fof e kaaƴe joori mbattuɗen windude ƴeewoyɗen ɗol gaddoyɗen kuɗol mbattuɗen windude wonti ndol bigol windu e bindol wi kuɗol ɗerewol voilà wi sawtoyol wi ndu feɗendu wi ndol kuɗol wadde enen kay woto sikko alɗon en bindino wadde ɗon hollat leñol ngol ko ɓooyngol Allah andi ko accingol ɗo ha joni gila kaaƴe kecce e ngol ɗo ete enen fof eɗen nana jinnaɓe men mbiya gila kaaƴe kecce wadde firti gila kaaƴe kecce wadde kaaƴe ɗe kecciɗi nde ɗe gonno ɗo ko hawni hen ko kala kadu ko Allah tagi woni e weeyoji ɗi e gueɗe ɗe foof jogani ɗum ko ɗeɓ inde men tawi en padani ha Touba ko haala deften hen walla ha Arabi haala deften hen ewa ɗum noon wadde ganden kala ko neɗɗo no jangga ɗum ɗo ɓuuri han janggede jingen ɗemgal men kollen ngal onon jogui gande ɗe onon jogui média yiɗi onon kalani aduna o mbaɗen feere jingen jiita ɗum ɗon dendinen mbaɗen ɗum deftere mbaɗen ɗum najum gorko moƴƴo mawɗo ballo leñol biyeteɗo Baba Mal ɗaɓɓi e am yomi ar min mbaɗa hen film documentaire min mbaɗimo heddi ko o walli kam ha nani gasi heddi ko fotata hen wadde ha gasa so wasi gasi yi on saha onon fof juuɗe mon nani toon sabu e ko on jii komin mbiyanno on ko mbiɗa sikkon on teskima ɗum e mawɗo o mbiɗa sikki o holliri hoore makko haqiqa te ɓeɗo ko mawɓe ganduɗa ɓe poɗɗen yebde ɓe poɗɗen dusde ɓe poɗɗen yidde ɓe poɗɗen kadi andude saabu koye ñemtinteɓe ɓe jeeya noon kadi yankidare nde foti jiiɗa fof ko guiƴiko wonat koye yanodirde ko wela fof haalde mum on min jinno gandon tan hooli kañum mi sikko holliri hoore makko hooli kanko ko ɗum ɗo tan min jinno so tawi ceerno Moutar wayno wonko jogui ken ɓeyde hen kayno de mo ɓeydi hen de kayno ɓeydi oɗo woni Moutar Ndiaye gurdam e gonka neɗɗo no wonirta haar wona neɗɗo on Allah rokkimo hen Moutar Ndiaye woni ko RTS kañum waɗata yewtere tufde gandal Ela Diabou Ndiaye rawino tufde gandal ha joni nde ade mum hebde hirande mum ceerno Moutar wadde uddana en tan mbanna en to wonno ko alaji hamme wonde don sampati haali tan ko ene yona ɗande to ƴettoyo to addi kuɗol addi bindol keɓe jiyam kuɗol eɗen gandi ko wajiɓe kaali kuɗol joni sen gaddi kuɗol en gaddi alluwal aduna o timmidi kuɗol ngol ko gorko o alluwal ngal ko debbo o ayno way hawnade ɗum o jomiraɗo ko ñeeƴi ɗum famde ɗum noon ko waɓen hamme yen pamata ngal ɗon gueɗal kuɗol e alluwal aduna o ardi kuɗol ngol ko gorko alluwal ngal ko debbo joni ɓe kalannoɗo haala toɓɓere wonore rami alluwal ngal wonti ko farani ɗum noon wadde kuɗol ngol e alluwal ngal angal foti renede ko kalɗeɗen jotodira joɗon jotiri ɗo rewi Allah jokki en ɗam kuɗol ngol ko bindirgol ko ngol windata ko Abdoulaye Oumar Deyo welede Allah onon ɓuuri ko ganduɗa ko nafoore mum aduna e lakara foti ko suɓede lelneɗo laba ɗo ganduɗa ɗo suɓa ɗo suha yimɓe naftoro ɗum ɗo noon ko gueɗal ngal ganduɗa e ko donas mawɗo men ko haali ko hen gandal ko mbiɗen ko so tawi wonde ɗum heewi ɗum laminma so ɗum famɗi ɗum suurma paamen leƴƴi foof gandunoɗi hande ha hande gandal majji so tawi noon a welsidima ha daɗama e gandal oɗo mbiɗen mawɗo jontaɗo Siraju Dine Mouhamadou Saydou mo ganda mbiɗen ko kanko wonde gendiyanke meɗen pamɗo gendiyankagal saabu sen ƴeewi wonde o mo ganduɗa wonde Mouhamadou Lamine Acci o wi ayi o daddani ceernaɓe ɓeyde ko janggi ko ami fof ko janggi ko ɗum e janggi kono ay fama muya ɗo o daɗiri yimɓe kadi
ceerno ma kadi ko nanowo ɗemgal ma taw firtanaka ay nde o ari nde o tawi yimɓe fof ne goni toroɓe ma kala arabeɓe kanko ari o wiima bandam en paami en daremi wona pullo mi nandire bandam en o sala wonde arina e maɓɓe ay nde wonani arani ɗum taki on enɗam makko leñol makko naftorimo wonani arani wadde ɓe garani ko jogi ɗum noon ko yettude Allah en ko mbiɗen ko nane sahande ko mbiɗa haalde Dono Sampare e sahande o arata ɗo ɗo e fof no wayi welde ni wallahi yo ndiɗo ɗandi gacca bandiragal gacca keyniragal gacca guiƴiragal gacca dendiragal fof gara e nde ɗo ladde tuula heela e sahande yor hammo ganduɗa wonde oɗo mo ganduɗa wonde jeeyaɗallo moƴƴo mo ganduɗa mbo tumno ceerno Aamadu Baro nde wiyata ɗum nde wonde ceerno minen nde toɓo tampini men o wimo wonde seydi ba toɓo ngo silti saabu eɗen gandi hakkude makko e yoro jeenaba yidde wonnode hakkude mabɓe kiram ɗam toɓo jogino o wi toɓo silti e nde toɓo silti alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗon enen jinɗen seeɗa jokkude e ko ɓe mbi ko yen kal hen Allah jarama on jarama